fonon o wola seeda fi o neɗɗo Boka Ahmed Farana o yewta seeda ko andi fi mabɓe bismillah. Assalamu alaikum on kiire jam kala mo gandanta a yettima ɗo ko addi kam ɗo ko wadgol welcome bismade mo gandanta ko neɗɗo mawɗo he pulagu ko neɗɗo mawɗo he aada e cosaan ko neɗɗo mawɗo kadi ko faandi e tarikaji fulɓe ko ligganiɗo pulagu tigi tigi on noon si tawi woni ari ha nder leydi Gambia yimɓeɓe poti haalde kulle muɗum hakkunde ɗo e muɗum fuɗɗo golle muɗum ɗe wawita onon wonɓe ɓeɗo woodi no anduɓe ko hombo woni on ɗon kono yeruɓe gandanta ɓe ganda ko on woni mo gandanta woni Bocar Amadoul Farana. Bocar Amadoul Farana enen fo eɗen hettotoɓe ɓe tigi tigi tarikaji fulɓe aadaji fulɓe i gandi Bocar Amadoul Farana si fulɓe ginnama si pulagu innama si aada e cosaan innama on ɗon woppetake to ɓawoto en saabu Bocar Amadoul Farana ko ɗemgal mum ngal o watta use e hoddu muɗum ndu o hollira aadaji fulɓe ɗi o hollira tarikaji fulɓe ɗi gilandema fulɓe ɓe gonno ko ɓe gonno ko tigi tigi jambaragal fulɓe ngal ɗo ta yimɓe fulɓe ngal nangi tigi tigi e ha joyi eɗen jogui fulɓe jambaroɓe kono Bocar Amadoul Farana ko jambaroɓe e nder pulagu wadde noon on ɗon si immima gilandema Mali ari ha nder leydi Gambia pour watgol aten fulɓe Africa anniversary mawningol ñalande aada e cosaan he ɗemgal pulagu on ɗon ko poɗɗo mawnidede saabu ko mawnuɗo e mo gandata noon ko mawnuɗo mawninɗa ɗum oye mawni sa mawnina ɗum oye mawni wadde Bocar Amadoul Farana sen ginni aada e cosanan koye ɓen ɗon o tawa wadde Bocar Amadoul Farana bisimilla maɗa kala mo gandanta inananno inde Bocar Amadoul Farana e hoddu e radio e goɗɗum e ko wayi noon foof he télé hande on keeɓi opportunity jooɗade jiyon Bocar Amadoul Farana o hoɗa hoddu muɗum ndu o yewtana en ko faandi e pulagu te janggo kadi o yewtana en to conference o on calminama on juurama Bocar Amadoul Farana an e délégation maɗa immorɓe Mali on mbiyama bisimilla moɗon e dow inde fulɓe Africa. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Amin wa aleykum salam a jarama mi welti fota Bocar Amadoul Farana o yettima ɗo from Mali Bamako e kanko e groupe makko on fof meɗen jiiɗi ɓe hewta dow ga ɓe waɗa ambiance Sister Anta Aliou ɓe jarama hande ambiance o ar rek e o haali ko dañi fayida e on woni mo gandama jinnaɗo tedduɗo o haali o wi on ko hoddu mum tan e konngol muɗum o yima ha yimɓe foof belto fulɓe Africa e behalf of the president yo executive e ko woni fulɓe Africa ɓe mbi pour gandonne hande ko fuɗɗode tan waɗani hande saabu hande yimɓe foof ɓe batti ko woni cosaan hollirde hoko woni aada men te ɓeyɗen larne ɓe rewɓe arnoɓe ɗo ɓen kolla Aliou ko woni cosano saabu a yino taw ɓen kolla enen poti larde pour janggo jiya si ndiwtu ngu waɗi ta an e hoorema ana andi ko naggam woni naggam kono joni ni sen cukki fijo ngo rek en darani ko woni cosano bom tana heddi ndenne noon daren cosanone e fulɓe Africa ɓe mbi ɓe jeeya ko woni t-shirt e temelle ɗiɗi dalasi enen foof mbaɗen feere coden ko woni t-shirt uji ɗi saabu janggo ko t-shirt ɓornete baba ti arat yo woɗɓe Anta joni en dañi Bocar Amadoul Farana from Bamako Mali e yetti kalandema malien wonɗo ɗo e Gambie en jarni kalandema africain jo ko immori e leyɗe ɗen fof wawi hewtude ɗo immorɓe Sierra Leone no wayni ko Sister Anta woni hollude kon o wi janggo haray ko fundraising sou bobo dimo en fof ko janggo ɓe watta fafon ticket jiɗi haray ko 150 haray ko no woniri joni men tolnaɓe babiraɓe maynaɓe ko saɗi mabɓe ko tooli ko bisimillah jiɗɗo t-shirt foof yo wat feere yiida e maari diawo keɓa ko woni t-shirt bimbi fon resino ko t-shirt wattete ha laabe hande ko cosaan kono janggo noon en waɗat t-shirt fulɓe Africa Bismillahir Rahmanir Rahim. Hono no ngowɗen wadde ñande fof on majjaga sikki ala so fulɓe Afrique dilli Afrique fof dillat hande ko weltare mawde no feewi
waɗgol ngol so wona rendude men weltare mawninde fulɓe africa teyɗen gandi o saha o jeeya ko Mali jiidaɗo Nioro jiidaɗo Masina hande caɗele fulɓe fof ko caɗele Masina miɗen ñaagi goto fof ɗo woni ɗo immo daro du'o e Masina hay sonno ko lawol gotol goto fof daro caɗele Masina pulagu Masina yo Allah waten jaam goto fof immo daro ɗo wondo hay soko minute goto yo Allah tabitin pulagu jam to Masina yo Allah okku pulagu polgu jam to Masina aduna o fof eno tuumi wonde Masinankoɓe ko terroriste wona gonga pullo wonta terroriste abada ko fulɓe saliɓe yawre daraniɓe gotagu on calminama jooɗode e dow gonga yo Allah wurnu pulagu yo Allah mawnin pulagu yo Allah townu pulagu yo Allah ɓamto pular ɓamto pular yon gurcalla Bocar Maɗo Farana Gambia nani ko bisimilla ma ceerno Aliou a jarama golle ma peewi ko ardi fof dendagal fulɓe wonɓe ɗo amin calmina ɗum maestro amin jetta ɗum kadi amin ñagano en Allah nde Allah nawranta en ɗum ɗo yeeso sabu hande kala to ɓi pullo woni ena welti sababu ndo yiiri pulagu ngu no rendiri ɗo ni ɗum noon Elhadji Bocar Hamadou Farana konngol yeeso yes aywa joni de sa fi debbo ma batte o yoɗani so o woyide a seranmo joni ka ha kolli ɗi coŋe maestro so kolli ɗi ceŋama dadol furgol a yirali fa ɓuru so bittije jalti boowal andu jogaki jam hiire mo fulɓe sa nani wiyama jihadi ko mon ko woni jihadi onon ɓiɓɓe fulɓe wonɗo woppuɓe climatiseur uji muɗumen won wobɓe daɗɗuleje muɗumen ɗaɗɗe addi ɗo jama o tan ko nowatade ɗemgal ngal e leñol ngol e nowatade ƴiƴam muɗum nan ɗum yaltin ɗo jama o so wona ɗum hay goto yaltata e ngol jangol jooɗi wiide ana ara notade yimɓe kolli moƴƴi ceŋeɓe kelli micro ji eyi ɗugani dokke ɗugam micro ha jottu kadi ɓe ganditina hande ko seeɗa tu wonde wadde programme on tigui tigui ko janggo si Allah jaaɓi e fundraising on ɗum ko janggo ɓe holli advance ticket ko temedere capanɗe joyyi ɗum woni 150 e si a acciyaka dambugal haray ko $200 e immori noon from président fulɓe africa e members ɓe wonɓe toon ɓe fo ɓe holli kala faalaɗo ɗum ɗo continue every year sa falama wallude fulɓe africa a aray soda ticket ji mabɓe on ka fundraising programme en secondly ɓe moƴƴinayi dolokoy ko wiyete gon tisat ko ɓornete kala faalaɗo wawde wallitagol ɓe kamɓe fulɓe africa soda dolokoy koy ko ɗum ɓe wata heɓude koɓe waɗira e dépense e goɗɗi goo ɓe holli kadi si tawi kadi ko enveloppe yiɗanɗaɓe a ƴetti ko watta wo ko nder enveloppe a watti toon a windi indema tottiɓe kamɓe ɓe waway weltanadema ɓe anda ko an hombo next time kadi ɓe wawma wadde introduce jama on aɗa kala faala ɗum ɗo continue every year aɗay kamɓe fulɓe africa e kala pullo yiɗuɗo wallude fulagu aɗay sodugol ticket ji mabɓe ɗin e tisat ji mabɓe ɗin e wallugolɓe ɓe daña enveloppe ji ko ɓe ɓeyda wallitorde comme no compagnie ji heddiɗi waɗir noon haray ɓe ñagui jama on ɗum ɗon on jarama joni ko honɗum wonde wadde en tolnaɓe kamɓe babiraɓe seniɓe ɗo ɓe mbay time on ɗuɗani on tuma daren kadi ko honɗum watte wadde ɗon baba bisimilla mi watti microphone on e sokke mon yallah yoɓ moƴƴere yallah waɗnema barke keccilla o juuɗe aɗa yooɗi wutteji maɗi ne jooɗi haala ma kana jooɗi aɗa yooɗi wutteji maɗi ene jooɗi haala ma ka ene yooɗi jarama est ce que pula ko
Allo. Damnale, yes. Allo. Allo, mic check. Allo, mic check. Allo. Mikoro aray de, mikoro aray, gadde mikoro. Yeah. Yeah. Aɓe tedduɓe jam hiiri e mon. Yeah. Bandiraɓe tedduɓe jam hiiri e mon. Yeah. Caggal yettude Allah e julde e annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mikoroji ɗiɗi min gonni sippirde. Nde jonde min gimmori ko Mali. Ɓeɗo sukaɓe sawdiɓe kam ɗo. Est-ce que jawdi hatta mayde, korsa hatta mayde. Ɓeɗo ko ɓiɓɓe jengi bambaɗo, Isa bambaɗo e ñakel bambaɗo. Ɓe ngari ɗoftude kam. Oɗo ko ifira Demba Campan. Amiri wambaɓe Tamba. E min fawru nayeru ndu maɓo mo Boukary Amadou Farana. Min gimmorike Mali. Allo. Min nani wi am pullo o noddi noddago fulɓe. Yeah. Aliou Wassa e kañum e Aliou Diallo to Saare Ngayi. Saɗa ɗo giɗo maɗa woni hayso nokku o ana faaɗi an ɗon ana yajanma. Ko garmi tawmi ɗo fulɓe am ɗiɗo hande miɗa wondi e weltare. Giɗo Ceerno Amadou Tidiani, giɗo fulɓe kala, giɗo leñol kala. Mi tawi ɗo Ceerno Aliou Diallo. Yeah. E kañe ceernam Ceerno Dono Sampate Ba, Dono Sampate Diallo. Ɗum wonani kam weltare sanne. Sukaɓe journaliste uji tawmi ɗo. E kañe pulaku tawmi ɗo. Onon fuu mi wi on jam hiiri. Sa yehi suudu docteur a tawan toon sifa leƴƴi ɗi fof. A tawan toon mo reedu musandu. A sifan tan toon mo koyɗe musanɗe. Kono ana tiɗi ko tawata toon mo ɗemgal musowal. Hoɗum saabi wakkati kala ɗemgal ena dilla. Ɗum woni ko addi en ɗo ha dilline leñol ngol, kalden e leñol ngol. Minen min jiyaali Buubu Arɗo Galo en hanki. Min jiyaali Silamaka Arɗo en. Min jiyaali fulɓe jamareɓe Amadou Sampole len. Yes. Kono min jiiɓe fulɓe hande. Yes. Dariɓe dariɓe. Mic check. Yes. Mic check. Wonde leñol ngol daɗede. Mic. Ko wayno Dono Sampate en. Yeah. Yero Doro Diallo en.
minen ɓe ceerno Aliou Diallo en minen ko ɓeeɗo ngoni Boubou Arɗo Gallo aminen na hannde no wayi ko inde pullo ko geɗe tati Yes. hoɓɓe tato Yes. hoɓɓe ko tato koɗo mawɗo hoore koɗo mawɗo reedu koɗo juuɗɗo koyɗe koɗo mawɗo hoore ko laamɗo laamiɗo leydi koɗo mawɗo reedu ko ceerno ganndo koɗo juuɗɗo koyɗe ko minen ɗo min mbaali fuu hande min mbaalata janngo min ngari ko seedaade yiide ko ɓiɓɓe fulɓe pewji e ko ɓiɓɓe fulɓe ngaɗata e ko ɓiɓɓe fulɓe pewni haa min njaha min kaltuna e pulaagu sabi hanki kala ɗo tawɗa mawɓe tato a tawa mawɓe tato ana bange muɗumen hade hande arde kala ɗo garɗa laamɗo mawɗo joom jawdi mawɗo ganndo mawɗo kala ɗo tawɗa ɗum a tawan ɗon ñeeño mawɗo a tawan ɗon miskiina mawɗo a tawan ɗon jaanɗo mawɗo hade hande arde so golle gollama golle o feewi golle o yooɗi ñeyɓe mawɓe ɓe nodde kaltoya so tawi feere mawde waddama yimɓe gandi e peeje muɗumen jamɓe mawɓe nodde kala koɓe pewji Allah na waɗe ɗemɗe waɗe barke heewi ko fewde so tawi kata e kasara ari e leydi miskina en mawɓe ɓe nodde miskina sadakaji mawɗi itte miskina en mawɓe cakke wala ko sakkoto bala o leydi so wana sadaka kañum ɓe du'aw ɓiɓɓe fulɓe inde pullo ko geɗe tati ɗum woni jikku pullo tima ñamde mbiya pullo ñaam pullo o wiya mi haari so pullo ñaami jaɓata gaynude o haarali de ko gacce ɗum ko go'o ɗimme ngel jikku pullo so yii mayde hula dogude wona hulata mayde nde ko jaleɗe ɗe woni ko hulata pullo yiɗa jaleede so pullo tatoɓe ngel so heɓi jawdi so yiiɗo foti wadde jawdi ndi wune rokkitiran jawdi muɗum ndi gila hebbinali ɗiɗo jikkuji tati woni ko indi pullo so haaldama wiye ɓuto jogo wawa sabiro ɗum indi pullo ɗum ko ceerno Aliou na giɗo ceerno Amadou Tidiani giɗo Boakary Hammadou Farana Hammadimmo kurusu muɗum yahaalire Ponder Diallo waare maɗa nde ana dagi waare ma nde ana dagi ene dagi ene dagi ene dagi ene dagi ene dagi ɗum woni waare joom gandal nunɗuɗo kulɗo Allah accirɗo Allah ceerno Aliou Diallo wallahi somi wiima ɗum wallahi mi yernami ɗum ko hayre jaama pulla debbo pilɗo pinaɗo guite gilla fiɗi fiyaka fijjande ma fo an adi filanede kanŋe so debbo fi bu'al mum wi hey mi heelay mi hembay fen mo heelay o minen kalata sa ɓami debbo ma ɓurma tati ɓura debbo o tati an debbo o poton tati so ɗe jeenayi manque galle o oñigue ɓura debbo ma muñal so gorko muñanade debbo wawa wonde mum ɓura debbo maɗa o inde garɗo e galle fo tawa an gorko o namnoto ɓura debbo maɗa o jawdi ko ñamete galle o ko tawa an gorko o jeeyi debbo ma o ɓuure moƴƴude mbaadi dimo debbo hana nandude liccere camion bonde nde hoɓɓe gari fo cuuɗoya debbo ma yiɗa yiyede debbo maɗa o ɓuure moƴƴude jikku
o ɓura moƴƴude e banda en janngo e janngo sa haaɓe debbo o banda en fof immoɓe accu debbo maɗa aɗa toñamo ɗum ko jikku debbo hokkat ɗum an debbo o poton gilli poton ɓesgu poton ɓesgu poton gilli poton asko yaya e baba Diallo jeeri hutojo ko wawa sawro muña ko ɓeddude neɗɗa ko mo heddo pula ko wari de ha balle kam innene ɗi hamma sall ono siko meccirde medda ko mo heddo tan kedde jamɗe mo wona tani kedde jaleɗe hammadi tekkere ɓellerde ronaki gajalo julde mbalo ari ana weeli yiide ana weeli yimde ana weeli yiide ko indi pullo ko kaldi joni ko rokkitirde gilla hebbinali jawdi est ce que ɓeɓe fulɓe gari koy ni de woni ko andumi e pullo ko so mor waɗi heli ƴeemum yari muso muɗum acci inde mum ne haale ka aduna ga wallahi hande fulɓe aɗa keddi de balle kam joom danejo o almoni ceerno Mansour Baro ceerno est ce que yenne mine ceerno Mansour min kawri min gaɗenmo dafu ceerno Mansour wi ala duwono ɗemmo yo Allah hokkumo yoppude oɗo golle inde de Abdoulaye Ngari ceerno Aliou a yii fulɓe ɓe de est ce que sefa top Maliki Ba nangu so tawi ñiiwa ana ardima sawere wifatama so tawi pullo ana ardima a woyata kala ko innuɗo ɗum woni ko mbimi ko tinnanede ko indi pulako ko innene Mamadou Diallo joni fayi haala heɓaka muña ko ɓertu neɗɗa ko ɓuɗum heddo a yii hunde wotere ana ley ladde kulle ladde fu noddodiri ɓe mbi gare ƴeewe ɓurɗo yodde gamal fowru wi min aɗa to fulɓe gari ata zummannahu bi gayri tajribatin faddallu wa zallu fi taswiri wahidatin faddallu arba'u wa zallu sab'iyatun wata yettu neɗɗo a yiyani golle mum wata yettu neɗɗo a yiyani seja alubasa so naati wuro ngo ittanɗo fulɓe gonɗi o na pullo belɗo yiide jaka ko cukalel nan a yiida doga ceerno Aliou Diallo est ce que a yii sukaɓe ma ɓeena baade ɗe toɓi wuurde bona e aduna mayde bona e aduna sare ngay warina Alassane Sadio Diallo so mor waɗi mor so hooɗi taɓe kecce petti kolƴi taɓe jorɗe kuɓɓi kolƴi dem dartama ronkama wallahi kala ɗo fulɓe nodda so mayde so jawdi fejjama wallahi fulɓe jeyata caggal président Sare Ngaye chef de village Sare Ngaye Amadou Diallo chef de village Sare Ngaye babba ñama kala bamode bamode Diallo jeeri babba ñama est ce que pour le debbo yeewaka acciren ni kalis o ifram debbo jambaɗa acciren ni kalis joni kay ɓamama fof ko ɗum woni ko indi pullo ko est ce que Allah yaɓu est ce que Mamadou Yalen est ce que masinanke wakti arɗo galo anna galo amina galo kunti guurori galo tikka taƴa gawe galo siro kondo koɓoro kontago siro jandi fawro Diallo wadde sefa joni ka ma boro guima yalde est ce que pula ko ino ba fulɓe ɓe jeeyi maayo go so ayi ko mbimami ko ɓe noddi kuule ladde fo Sarliyo ari Mali ari ko ɗi andume pula ko wallahi yo Allah yoɓu fulɓe moƴƴere joni kay mi accirini kalisi o so ala mi délégation Sarliyo yettiɗo e salmodirde maɗa Sidi Ndiaye wiyama Sidi Ndiaye naati wuro ngo jawtemmo calminanmi e dow inde Adama Baro e dow inde Macky Sall gueɗɗam gorko o mbiyom bisimilla Aliou yo Allah yoɓu moƴƴere bisimilla moɗon délégation ceerno Aliou accu janggo délégué est ce que Sarliyo
alaji Amadou Julle urna yeru ana dani abami hulde habbe dote mudum sa fi dum sawru ladde nanan tuko jango mi wadan kaseti mi wadan hen pulaku o fof bindana kam dokkana kam sugabe fu binda inde mabbe jango mami wan kaseti inshallah so mi accira bambado bismillah maada fulbe on jarama wonno ko renda ko ma fecce jengi bambado kolda kolidade kumba kilo e libar odo nyaako bambado ko mirade jengi bambado ko mi almudu alaji Amar Jaliba e Bokar man farna leydi Mali te kadi gandon jebbu fuladu mo jenef e Gambi o minen be gardini wonde hen yeso président o odo ni Ifra Demba Jampan odo ko biddo siri bambado te tumango balo on calminama on juurama on jarama Jalibe international immorde tonto leydi Mali Hamadou Farana e sabu ko hoddu tan o wadini haali ko woni pulagu kono in weli in e do e farafeñe ciwtinen fulbe Africa e memba sobe be kollira wonde mane t-shirt na yeye $200 temele didi bimbi amisat dum ne wallitat dental fulbe Africa no fewi e caggal dum tengade pullo fof sina ara ko woni di batuji façon ko welata hen tada borni ko no caggal dum ha joni tengade ma ko an jeyi $350 rek keba ko woni tengade e ha joni be ciwtina ko woni yimbe be tan tickets na yeye ko woni bimbi ambiance on gandi e on woni bobo dimo en yo wodbe ticket o ko temedere e capande jowi sa sodi in hande ta a fofti hande o jowmen be coda ko woni ticket 9 edition fulbe Africa nde rowani e mbienten last year be mbi ko base be fo be jodi jarama sister Anta wanyima mic be tuti